mo anda hanki mum wawa fewjande hande mum neddo mo anda hanki mum fewjanani hande mum on wawa heblude jango mum be mbi a ndedo tobbere tongen tuba gonno wierno e demgal tubankore oui la nation c'est la volonté de vivre ensemble holko dum firti e demgal meden o wi wonde ngendi kala yimbe be ganduda en jogi feemde yidde wurdude ben en mbaawi wonde ngendi be mbi tonge nde don helmer goddo wi la nation c'est la langue ngendi ko demgal be mbi hol sababu o kala nanonirobe demgal ben en mbaawi wonde ngendi goddo wi la nation c'est la culture ngendi ko pinal renduɓe pinal fof no mbaawi wonde ngendi goddo wi la nation c'est l'économie e on non ɗon no waɗi namdal beele leñol walla ngendi ena waawi ɓamtade ɗon ɗo faggudu tawaka ƴeewe leyɗel aduna ɗe fof hol leydi ɓamtindi tawa faggudu tawaka ndin wootani ɓamtata ngendiji ɗi ko faggudu ne jeeya hen goɗɗo wi onon dey ko kalɗon ɗo ko fof on kaali dartol on kaali ɗemgal on kaali pinal on kaali faggudu ɗum ɗo ko kalɗon ɗo ko fof yuɓɓintake weeyo he yuɓɓintake ndiyam holto yuɓɓinte ɓe mbi koye leydi dekke ngendi ene jeeya ko wiyete ngendi ko toɓɓere leydi ene jeeya hen goɗɗo mataw ko diine o wi o oto jejjite Allah wi o tagrani neɗɗo e jinne so wona ha ndewam deki ala fof ɗo rendo moƴƴata e nder aduna he to diine tawaka diine wona diine islam tan aduna o no heewi diineji leñol fof walla rendo fof walla ngendi fof en jogii diine muɗum ay ɗeɗo toɓɓe jeeɗiɗi kaalaɗe ɗo bandiraɓe tedduɓe ko haala mawka woni ɗo sa wi ngendi ko tarik wona ɗon tan haydi ngendi ko tarik firti ko an e yontama e saaha mo gurɗa o dartol leñol ma ya haɓe haare muɗum ha ngolɗon dartol waɗe defte jangguine e duɗe lese jangguine e duɗe hakkundeji jangguine ha heɓoya duɗe jaabi ha terde to ko a waɗi ɗum an toɓɓere dartol a sippirama sippira muɗum a jooɗima e jaalal gotal ngendi jaalal gotal a wi ngendi ko ɗemgal holko ɗum firti ko e weeyo ngo gurɗa ngo saaha mo tawtoreɗa o ɗemgal ma ko ya sippire hangal wawa hutorede e nder juɓɓudi laamu ɓati pular no wawi ɓamtade tawa pular hutoraka e nder juɓɓudi laamu holko woni hutorede e nder juɓɓudi laamu ko jangde jangueten joni nde tawa dendagal gande goɗɗe ɗe gandal wertago sociologie gandal feeleyankagal philosophie gandal hiisa mathématique gandal physique et chimie gande tubakoɓe dadiren ɗe fof so tawi en jangi e ɗemɗe mabɓe eggen ɗum ɗon mbatten e nder ɗemgal meɗen ɗemgal ngal heɓa ƴiƴam kesam hefto ɗemɗe dannoɗe ɗe sen tawi en joguima himme e gollade keftoɗen ɗeɗon ɗemɗe fof ha dattoɗen ɗumen jangde pinal gandal pina taktangal towal gandal katawal danyal gubbowal pasal jangde tepowe bani kibirado ligayaje hafuina ponna jange mako lisaote kaorondo den jinnabe mako malani kisake mako haibate nebo ono kamedege ruto wonta jange mako halama beodofno umbapina ebelumbo emajare ebepodo nisabete kabedono wakamojangani tapi sade bolole ala koisate hande sawana pinar kame kala on jarama Seydi Sy Abdoul Fattah Sy e Abou Sar Allah jarama on jarama bandiraɓe tedduɓe mbeɗe jokka jaranno ɗen
koye toɓɓere dartol e toɓɓere ɗemgal dartol ngol e ɗemgal ngal ko geɗe poɗɗe daraneede e nder aduna he kala leƴƴi darinoɗi yidde ɓamtude ɗemɗe mumen ko ɗi leƴƴi ko ma ndeeli warñeede ko ma njuwe ƴiƴameje mumen oɗo wawi hokkude hen yeruji leyɗele dentoris ko 15 leydi no rentuno waɗi ko wiyete fédération kawtal leyɗele kono ɓe ƴefti ɗemgal ris ɓe pawi ɗum e dow ɗemɗe keddiɗe ɗe fof nde leƴƴi keddiɗi ɗi jiiti koye mumen wonde ko ris tan windete kañum tan janggueteɗe mulanama defte lemgal ngal ɓamtima ɓe mbi kamɓene ɗemɗe mabɓe so tawi keptinaka jeyi poccat jeyijo poccat ɓe dari ɓe kaɓa ha ɗemɗe mabɓe fof keptina mbatti windede en mbi gendi ko leydi bandiraɓe tedduɓe somi ƴetti joni yeru e leydi Mauritanie ƴeewe gila kerol meɗen Algérie ha yetti ɓittol ɓogde safalɓe nan joryorto nana jorta ha ɓitti en e palol dande maayo jafoɗon koyi yewtere nde wona yewtere politique ko yeruji tan dokkanmi neɗɗo guurɗo e saaha muɗum mo faggaki leydi tawɗen enen ko mamiraɓe men na kaɓa ena dañi leydi ena donni en leydi ndi enen ne darde ɓe darino haaɓe keeɓi leydi ko nden darde poɗɗen darade ha keɓanen ɓesguji meɗen leydi donnen ɗumen ɓenne to gari donna sukaɓe mumen leydi ɗeɗo toɓɓe jeeɗiɗi ɗe kalmi ɗe namdi ko darde tigui rigui ɗemgal meɗen pulargol noon ɗemɗe gendije ɗe ko tawi hitande ujunere e temedde jeegom teskama to batu mbannogu leydi Khomeini Iran wonde million aji 11 human binneɓe woni human binne ko kumiɗo e bindol ɓen noon holno ɓe kumtorto ha ɓe mbawa hutorade bindol wiya ko yoɓe janggu e ɗemɗe mabɓe nenije ɗe gila nden noon feere ƴettama wonde andama ɗemɗe gendije janggude ɗemgal muɗum neniwal ko sodorde faade e ɓamtare seeremɓe ɓe kaali Amadou Demba Bari Ceerno Ñaan kamɓe yewtuɓe ɗo henna ɓe pop ɓe tengtini ɗum ɗon saabu ko hunde wonde hay leñol gotol wawa ɓamtade tawi ardinani jangdi rewnani hen pinal muɗum hitande 1200 hono no amal leñol haaldi ɗum hen no joni ni hitande fof janggannoɓe dulal jaaɓi ha tirde to Dakaru e janggannoɓe duuɗe hakkundeji hitande fof eɓe mbaɗa hakkude Mauritanie Sénégal wuuro yontago fof ɓe jaaɓe mbaɗoya toon ñalɗi pinal hitande noon 1992 hono no wiiri ni ardino fedde nde ko Aman Malik Gaye to Dungel holmo o wonduno koye Joop Sek Bayti on ko mbañajo o wonduno koye Joop Ibrahima on ko mbañajo o wonduno koye Amadou Tidiane Jamli on jeeya ko Sandi Li Tidiane Bayti e sukaɓe rewnoɓe mabɓe woni si Abdoulaye Malik Mamadou Samba Diop gandiraɗo Murtuɗo Sar Gorgui colonel Abdoulaye Demba Diop ko ɓeɗo hitande 1992 mbaɗi lunde golle ɗo Banjo no Amal Leñol wiiri ni ɓe ketti alkule pular ɗe ko ɗen kutora nawa ker winda hen defte ha hitande 1994 waɗa batu Bamako wiya ɗeɗon alkule yo woni hen diwtaɗe lomtine goɗɗe woni keɓɗen alkule ɗe bindirten joni ɗe no bandiraɓe tedduɓe onon leƴƴi ɗi fof so tawi lemɗe mumen nde batti windede kutora e juɓɓude laamu ko ma ndeeli warñede ndeeli ƴiƴam hitande 1992 nde ɗemgal ngal nde alkule ɗe ketta e nder wuuro amen laamu Wuldadda wi ko ɗemɗe gendiji jangguetake e nder leydi Mauritanie 62 ha 73 kala jiyaɗo ena jangguina pular walla ne winda pular nangguede nawe kaso piye ha ɓandu muɗumen no waɗa ɓorɗi kadi yeehe dumbe e nder kasoji Allah walli en noon haɓama ha joni pular heptinama e nder leydi meɗen waɗama duɗal ɗemɗe gendije leƴƴi ɗi po erama pular heptinama wolof heptinama sonenke heptinama en mbiyama yen jangu ɗemɗe meɗen tawi piggal ala kaso ala kadi bandiraɓe gonen e jasi jasinde enen ken malaɓe walla holko gonduɗen
ena waaje ken wona duuɓi capanɗe jeegom hannde hay leñol gotol wawa ɓamtade tawi rewane ɗemgal muɗum neniwal kadi onon jannguɓe farayse ɓe onon jannguɓe arabe ɓe wiyoɓe kon anduɓe kon anduɓe human binnejo so tawi on janngani ɗemgal moɗon pulaar egguɗon ko jannguɗon e arabe e ko jannguɗon e farayse ko battuɗon e ɗemgal moɗon ngal semba ngal daɗa ngal heɓto ɗemɗe ɗe walla ngal datto ɗemɗe ɗe bandiraɓe waaju ay haala heewi haala ka haydara nafata janggen way kono aɗa huccita e leggal jorgal kos aɗa hokka ɗum wasiya aɗa wiya ɗum e janngo janggata onon joni mbeɗa gueɗel gotel nde janggino on mi mbeɗa andi kam yidde e nde ko jimi ɗo henna ko oɗo fayida ɓe kaali ɗum ngal ɗo ñaragal ngal ganduɗa hay rewɓe urul ayni en hay rewɓe endonaɓe ɓe Allah hokki ngari ha to darima ene jeeɓe no darorɗe ni ɓe mbawa faddude on so tawi oɗon ñiiɓi e ɓornade ngal ɗo ñaragal Allah ne seedi ɗo debbo dari ɗo fof hande oɗon paɗɗi ɗum te oɗon beeli wasorade